أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أسأل الله تعالى رب العرش الكريم كما جمعنا اليوم في هذه الدنيا أن يجمعنا غدا تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe yeɓoɓe ayawo haɓirde weltare TV, on calminama, on jurama mo woni kala inde mum e yettode mum e ardinede hen ɓe Allah ardini gila hanki taw eɗen beela gardigu ngu kadi eɓe moƴƴini. ko wayno Sar Abdoullahi Sar en calminimo, en calmini Ghali Abouba, en calmini ɓinguel Baba Oumar Samba Sy, en calmini joom juɓɓuɗi weltare ɓiɓɓe fulɓe hono Aboubacry Ba, en calmini Ibrahima Seydi Kane ko musidɗo men ko ceerno meɗen, en calmini joom kadi kaɓirɗe kese pul juɓɓuɗe kawruɗe e zaman woni Saïdou Abouba, kanko heedani en to kaɓirɗe to ɗo ɗo yeeso haalirde ɗo ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Khalidou Abdoullahi Sy. eɗen natana kadi yewtere meɗen e oɗo ñalngu hande hoore bir ɗiɗi lewru wiyetendu siilo. eɗen jooɗi ɗo e leydi Paris. alhamdulillah, en jettiri ɗum Allah ɗalluɗen cellal o ɗaldi en kattanɗe wawde kadi artude e oɗo ñalngu hande, wawde kadi yuɓɓinde yewtere nde gonɗen yuɓɓinde hono yewtere gurdam annabaɓe. eɗen gonno e annabi Yusuf ha garɗen ɗo yalti kaso o yeehi huccodiroyde e lamɗo o. annabi Yusuf yalti kaso o ari o huccodiri e lamɗo o. waɗi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi e alqur'ana he ma'ana a'udhu billahi minash shaytanir rajim falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladayna makinun amin. nden o ari o haaldi e lamɗo o. nde ɓe kaldi nde tan lamɗo o hebbiti wi an kayɗo amin ɗo ka kooliɗo, ka joom nokku hoolare, ka joom nokku aɗa heeɓi ɗiɗo no feewi, ka joom hoolare ɗo amin ɗo ala ko yettotoma. joni heddi ko min mbeɗen namdoma an holno jiiruɗa, holno jogorɗen gollirde, saabu min elinotomaa to a firti koyɗol ngol. joni holno mbatten? al amru amruk, fiyo ko fiima, ko an andi holno gollirte, saabu ko an haali koyɗol ngol. joni ko an andi no gollirte, joni holno gollirten? Yusuf heɓɓiti wi rendin ñeɓɓe, remru hewndu e ɗiɗo duuɓi dewodirɗi ɗo to gonɗen ɗo. ɗi ko duuɓi amo, ɗiɗo duuɓi jeeɗiɗi a remat ha heewa, oto dartin demal ala. sa soñi tan kadi aw sanku, sa gasni kadi kala ko soña yo mofte ɗacce e butali mum, wasa sokkede, wasa lappede. ma aroy e ma dendagal tagore nde heɓe jiggo taw hay goto ala ko ñaami to woni to. ɗum woni ko jinmi haalandema. ma ar caggal duuɓi jeeɗiɗi ɗi kalmi ɗo ɗi, ma ar saaha mo ganduɗa ala ɗo ñamde heɓoto sowona ɗo e Misra. ko ɗum waɗi
kalaman ko tinno watto hakkille e ndema. Joni noon kanko Yusuf o haali kaɗo haala lamɗo o hebbiti wi joni noon ɗum holno wodiren tan immi no holno mbaɗiranmi ɗum, hol poɗɗo wawde walludimi, hol poɗɗo ardade e ɗen ɗon golle, holno mbaɗanmi min, sabu ɗum mi meeɗa heftademi, mi meeɗa wadde ɗum min. waɗi Yusuf haalnimo kan haala, kañum ɗurnima ko heddi ko darima, kanko o haali kaɗo haala. Kono noon wonko adi kaɗo haala nde o yetti lamɗo o taw, kanko nde o yetti lamɗo o taw hade makko yaltude kaso, o duwanima ndeysan ɓe wondunoɓe, o hecciɗini ɓerɗe mabɓe haɓe goyi ndeysan, o waynodiri e mabɓe, goto fof o danodiri e muɗum, o wasiyimaɓe muñal, o wajimamaɓe ala ko gasata hay aduna, o fodaniɓe o wayrataɓe, o fodaniɓe maɓe jaltu e dow jaam. Eɓe gandi noon ko haali foof ñallata saka waala ndeysan. Ko ɗum waɗi alhamdulillah o waynodiri e mabɓe, o yalti kanko Yusuf ndeysan. O ari ha damal ɗo ndeysan, o windi e dow damal he, o wi ɗum ɗo ndeysan ko suudu kellifuya, o wi kadi ko qabri wuurɓe ndeysan. O yalti noon, o yi haw yettoyi to galle lamɗo to hade makko yindirde e lamɗo o lotoyi haw gasni, o ɓorni comci moƴƴi, o fuɗɗi yettodirde e lamɗo o. Ene jagge e kaɗo haala, ene hani so tawi neɗɗo ene naata e lamɗo o ñanto, o arda mbadi moƴƴiri. waɗi joom sharhu o wi o yukhadhu min dhalika anna mimma yanbaghi inda ad-dukhuli ala salatini at-tahara wa tahsini al-hay'a. Alhamdulillah ndeysan, lamɗo o noon neldimo comci moƴƴi, o gasni lorade, o ɓorni comci ɗi, o naati e nder lamɗo. Nde noon o naati e lamɗo o salmini lamɗo o ko e ɗemgal arab, kanko Yusuf. Nde o yetti lamɗo o salmini ɗum ko e ɗemgal arab. Lamɗo o heɓɓiti wi ma hadha lisan, holngal ɗo ɗemgal? Faqala lisani ammi Ismail. Yusuf heɓɓiti wi ngal ɗo ɗemgal ko ɗemgal bappa ñam biyetere Ismaila. Eɗen gandi Ismaila ko ɓi annabi Ibrahima, Ishaqa ko ɓi annabi Ibrahima, Ishaqa Ismaila jiide baba goto. Ishaqa jibin ɗum ko yummen ene wiye Saratu, Ismaila jibin ɗum ko yummen ene wiye Hajara. Hajara ko Misra najo, Hajara wonno ko korɗo yummen Saratu. Yummen Saratu wurde annabi Ibrahima hedde duuɓi 70 o jibinani. O dañi noon Hajara ene woni korɗo makko, caggal ɓe ɓoydi kanko e annabi Ibrahima ɓe jibinani. O ƴetti Hajara, o totti annabi Ibrahima pour dewgal. Annabi Ibrahima jotodiri e makko tan o jibini Ismaila. ɗum waɗi kiram joli. Allah waɗi, Allah jomiraɗo o yamiri yo annabi Ibrahima ƴettu Ismaila e yummum weddoyoɓe to Kaaba woni hande ɗo. ɗum noon kadi ko issa goɗɗo juɗɗo. Ismaila oɗo noon ko mamma ko kanko Yusuf. Ismaila ko abraniyente, kono watti haalde arab, ko ɗon arabagal natiri nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. nde wonno nelaɗo lasli mabɓe ko abraniyu, kono noon arabagal natiriɓe ko ɗo mamma ko Ismaila ɗo. on ko abraniyenke, annabi Ibrahima jibin ɗum, kono noon annabi Ibrahima nayiɓe waɗoyiɓe ɗo Makka woni hande ɗo, taw ko jeerede hay hunde ala ɗo, ala fof ko wonno ɗon e on ɗon saatu.
joni noon ko ɗon jurhumnaɓe tawiɓe ɓe koddi ɓen ko arabeɓe ɓe batti haala ɗemgal arab ngal ha mo annabi ismaila mawni ko tiggo wonno on saaha o rese mabɓe ɓe gonti arabeɓe ɓe batti haala ɗemgal arab ko ɗo arabagal naatiɓe joni noon Yusuf heɓɓiti wi lamɗo ngal ɗo ɗemgal ko ɗemgal mamam biyeteɗo Ismaila kanko jeeyi ngal ɗo ɗemgal caggal ɗum Yusuf kadi salminimo e ɗemgal abraniyu ɗemgal mabɓe tigui ngal eyi ɗemgal mabɓe tigui ngal o salminiɓe e maggal annabi Ibrahima ko ngal ɗo haalanno annabi Ishaqa ko ngal ɗo haalanno bamma ko biyeteɗo Yaquba ko ngal ɗo haalanno kanko ko ngal o haali joni fa qala lahu ma hadha lisan lamɗo o heɓɓiti yum hol ngal ɗo ɗemgal kadi ngal ɗo ɗimmiwal ngal kalɗa joni hol ngal ɗo qala hadha lisani abai o wi ngal ɗo noon ko ngal ɗo woni ɗemgal ngal ganduɗa ko ɗemgal waabirabam jibinɗomi o e jibinɗomo o e jibinɗo on o kamɓe fof ngal ɗo ɓe kalata abrani on saaha noon lamɗo o kañum en haala capanɗe jeeɗiɗi ɗemgal kana almaliku yatakallam bi 70 lisanan lamɗo o ne haala capanɗe jeeɗiɗi ɗemgal kono walam yarifu hadayni lisanayi kono o anda ɗeɗo ɗemɗe ɗiɗi ɗo Yusufu haalanimo o haala capanɗe jeeɗiɗi mbaadi ɗemgal kono noon ɗeɗo ɗemɗe ɗiɗi ngal Yusufu haalanimo jaafo ɗon kanko o andade o anda ɗemgal arab o anda ɗemgal abraniyu kanko lamɗo o kono mo haala kam capanɗe jeeɗiɗi ɗemgal to jooɗiɗo kanko lamɗo o kono wa kana kullama takallam bi lisani ajabahu Yusuf kono ay capanɗe jeeɗiɗi ɗemgal ɗe o nanata kanko lamɗo ɗe kala hen ngal o huccini e Yusuf o haaldi e muɗum Yusuf jaabomo kono noon Yusuf haalanimo ɗemɗe ɗiɗi ɗeɗo arab e abranijo o ronki andude ɗeɗo ɗemɗe o ronki jaabade te kanko Yusuf jaabima capanɗe jeeɗiɗi ɗemgal ɗe o nanata ɗe foof o haalde Yusuf jaabima woni fata ajjabal maliku min amrihi lamɗo o haawa habaru Yusuf ma sigari sinnihi on saaha kadi wondude e famɗude duuɓi muɗum ene haala ɗeɗo ɗiɗo foof ina hawnumi feewi ina hawnumi feewi ko ɗum waɗi ɓe gasni wadde munajat mo mbaɗanno o ɗo woni lamɗo o namdimo holno ɓe mbaɗata haala kalnoɓe nani ko nden ka ari nden ka ari ndeysan waɗi mbiɗen nden Yusuf yarno ko duuɓi capanɗe tati nde o yalti kaso hen duuɓi 13 ko dumunna mo ñibde Zuleyha o on saaha ndeysan o fuɗɗi natore kaso fo kono so tawi en kaali wonde o noddi ɓe hefreɓe yo gonɗina Allah ngara ndewa Allah to nder kasotu wiyama ɗum amma woni ko annabagal ngal Allah jippinanimo ko adi omo yaara e duuɓi 4 sabu on saaha ko duuɓi 3 eɗen mbawi wiide noon nde won noon lasli annabagal ɗo neɗɗo nelete annabagal feeñen mum ko duuɓi 4 walla mbiyen ala ɗum ko nasiha mo ganduɗa immorade makko to banggue diine waabiraɓe makko e aada anduɓe ko ɗum waɗi alhamdulillah o ari o yetti lamɗo o tottimo nokku ɗo jooɗotoɗo ganduɗa wurduɓe e lamɗo o duuɓi hay goto anda no foti hay goto meeɗa joɗade ɗon hay goto meeɗa hay ɓattade ɗon caggal ɗum noon ko nden lamɗo o namdimo joni famaza tara an nafaala holno jiiruɗa holno gollirten ko kalɗa ɗo ko en kaali ɗum nani ko ɗum waɗi lamɗo ɗon tan heɓiri aɗa andi Yusuf ko jinni mboniɗi defta e koyɗol he a firino kay mo piranɗa firani kam o haali kadi mi faami kadi ko gonga guila kewani mbaɗa andi ko gonga saabu hay kangaɗo so nani ko pirɗa ko eno koyɗirmi ni andat ɗum ɗo kay ko gonga tigui guila arani kay mbeɗa andi ko gonga no pirduɗa ni selli jiida eno hewɓe pirduno ni ɓen so piritami andat ko fenade mi wona gandu koyɗi
kono mbeɗa andi ko fenade ayno pirduɗa ni mboɗa andi ko gonga kono mboɗo yiɗi ndewna hen ɗemgal ma mi nanira nofuram taw ko an haali lamɗo o wimo noon waɗi alhamdulillah Yusuf wimo baasi ala Yusuf haaltanimo koyɗum ngol o naniri nofuru makko ɗon noon o wi joni noon mboɗo yiɗi wadde mo ene hettanami e ɗum kono mi anda fof holmo mbaɗanmi Yusuf jogorano haalde kono Allah neli Jibrilu dari sara makko wimo jag ko wiɗo ko wakkil ɗum e hoore ma ko an wawi gollu ɗum ko an fewnata ɗum yumi yo totte Allah yamirima ɗum waɗi Yusuf heɓɓiti wi ijalni ala khazaini l ardi inni hafidun alim waɗam e magasinaji leydi ndi min komi bawɗo calcul min komi denowo komi joom gandal mboɗo wawi ɗum no fewi komi neɗɗo bawɗo calcul komi neɗɗo gando banggue on ɗon e kadi komi neɗɗo denowo nde wonno Yusuf ko bindowo goto ko bindowo kadi ko calcul o ko bawɗo calcul woɗo wi lamɗo ijalni aminan ala khazaini l ardi waɗam min komi koolaɗo e dendagal magasinaji leydi ndi inni hafidun alim ɗo waɗi sa wi an jogorɗo hettade kaɗo haala sa wi aɗa yuwa walla aɗa namdo ɗum ɗo Yusuf woni koye laɓɓinde hoore mum min komi gando ɗum ɗo komi sa wi aɗa wiya noon taw Allah haɗi neɗɗo yo laɓɓin hoore mum Allah wino e Qur'ana fala tuzakku anfusakum Allah wino noon kono mami jaabe de sa namdima ɗum mami jaabe gila asuwa namdade mbaɗa andi aɗa wawi namde ya ɗum an jogorɗo heɗade kaɗo haala mi ruttomi jaabuma mi wima nokku ɗo ɗum ɗo haɗa ɗo ko sahande neɗɗo o fandiri hen wasu walla mawni kinare e dow tagore Allah ɗon Allah haɗi kono so tawi ko neɗɗo mo ganduɗa o fanditake hen so wona yettinde nafoore so wona jojjidde ko jogori jojjude ko wima on ɗum ɗo yettaki ɗum eyyi ɗum ɗo ko yeeso yettirde wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith ɗum ɗo ene jeeya hen e kadi yidde faabade kadi nokku o e leydi ndi e aduna o foof kadi ene jeeya hen kadi e yamirore nde Allah yamirimo neni malayika wonde yo jag ɗum ɗo yo jaggu yo jebbilo o jaggo o waɗa e jungo makko o heeroro ɗeɗo gueɗe tati foof janti hen wadde noon ɗum ɗo wona yeeso kibru oɗo ko yeeso tawadu e yeeso kadi sinude yamirore yo ɗum woni jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi ko ni tigi tigi min kibidiri Yusufa e ndiɗo leydi wa kadhalika makkanna li yusufa fil ard ay hono ni jiiruɗa ni oɗo nemo mamin mbaɗi e makko min ɓoccitimo mana e kaso he min Allah subhanahu wa ta'ala ayno min ɓoccitirimo e kaso he ni makkanna li yusufa fil ard min kibidi Yusuf e ndiɗo leydi Misra min konnimo hen min dokkimo hen hoolare caggal cattede caggal dumbede caggal faaɗede arnode e makko kono caggal o muñi noon faaɗede nde sahande gila o werla e woyndu o muñi caggal ɗum o yaltina o yeeya o muñi caggal ɗum o yaltina omo tooñe o muñi caggal ɗum o yaltina o waɗoya kaso o muñi ɗum ɗo foof de caggal o muñi ɗum caggal ɗum minen min jottimo ɗeɗo golle minen Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ari e gissa Ibnu Abbas ne haala Ibnu Abbas omo haala jafoɗon de dande hande ede jiiɓi seeɗa no mabɓoji ɗi komo gari Ibnu Abbas winden duuɓi ɗiɗon ɓenni hankadin timmi lamɗo o noddu Yusuf o huccite Yusuf o meedinimo e silama o ɓornanimo feggere o lelninani o wallanimo o joƴƴinanimo daɗɗuɗi ɗi ganduɗa ko daɗɗuɗi kange
ene filtira e kanŋe biyeteɗo durru e yaɓutu juutedi daɗɗuɗi ndi ko 3 zira jaajeedi daɗɗuɗi ndi ko ziraje 10 o lelnanimo o joƴƴinanimo 3 puccu e 6 dabaji goɗɗi baɗɗetiɗi o hokkimo jawe taw jawe ɗe ko kanŋe on saaha kamɓe mbaɗa jaweji kanŋe o yamiri Yusuf yo yaltu huccita e tagore nde fof sa daari on saaha yeeso Yusuf ngo way kono galas ni sa daari yeeso ngo way kono lewru ndi sa daari mbadi ndi way kono galas ni sa daari yeeso ngo wayama kono lewru ni Allah e makko yodde omo laaɓi omo yoodi on saaha noon ndeysan o yeehi kanko Yusuf o yalti ha o jooɗoyi e oɗon walla kiinɗon danki walla ndinɗon daɗɗudi laamɗo o ɓattimo laamɗo o ƴetti laamu muɗum fof boyɗi e makko laamɗo o kala ko jogino e laamu e kala ko wiyatano ko laamɗo o heerudi ƴetti o wi fof mi watte e jungo ma al amru amruka Yusuf ne kañumne ndeysan o wi laamɗo so tawi ko daɗɗuɗi ndi o wi mbiɗi ñaagima ya naw ɓeydoroɗa e laamu ma tinoroɗa laamu ma so tawi ko feggere nde ya waɗi hen fiya ko maɗa so tawi ko mana ko tengade dokkuɗa kam ndeɗo minen min kewani ɓornade tengade jinnaɓam kewani ɓornade tengade laamɗo o heɓɓiti wimo ɗum ɗo de sa yi qad wada'tuhu ijlalan laka wa iqraran bi fadlika sa yi ɗum ɗo mi lelnanimo ɗum mi tottima ko teddindema mawnindema e qirrade kadi ɓural ngal Allah waɗe ma ngal on saaha laamɗo ene jogui magasin aji kewɗi wa kana lil maliki misra khaza'inun kathiratun fa sallamaha li Yusuf ɗum waɗi mo joguino magasin aji kewɗi kanji foof o jebbinani ɗi Yusuf wa sallam lahu sultanuhu kulluhu o jebbinani Yusuf dendagal laamu makko kanko oɗo laamu wa ja'ala amruhu wa qada'uhu nafidan hatta bi mamlakatihi deysa ala haali fi makko fof e ñawore makko fof o totti Yusuf hay laamorde makko fof o watti e jungo Yusuf caggal ɗum kanko laamɗo o deysan kanko ɗam o maayoyi caggal ɗum kanko laamɗo e ɗin ɗon jammaji waɗi fata zawwajal maliku Yusuf imratul aziz caggal ɗum Yusuf resoyi debbo laamɗo o debbo laamɗo o eɗen gandi ko Yusuf resti caggal halkadem o maayi nden Yusuf resi debbo o naddi e debbo o Yusuf heɓɓiti wimo alaysa hadha khayran mimma kunta turi walla mimma kunti turi dina kadi ko damir duttiɗo e debbo alaysa hadha khayran mimma kunti turi dina beele wona ɗum ɗo ɓuuri moƴƴude e ko laatinoɗa aɗa yiɗi hakkude men ko ɗum ɗo ɓuuri moƴƴude mi sikki hande ken resodirɓe ken humanaɓe ɗum ɗo kay mataw ɓuuri laaɓande e ko jinnoɗa wadde nden hitande o wi noon debbo o kanko annabi Yusuf kanko debbo o heɓɓitowi qalata lahu ayyuha siddiq o wima hema gonɗuɗo oto ñingam o wi fa inni kuntu imra'atun hasana na'ima kama tara wa kana sahibi la ya'ti nisaa anani kaɗo haala en kalini hono kaɗo haala gila adan ay ka artiɗo o wi min komi debbo mi laatimi komi debbo moƴƴo komi debbo joɗɗo nemiɗo no fewi no jiruɗa ni kono noon laatinomo gorko mo gondumi o on wawana rewɓe hay batte walla o wawana rewɓe hay batte te kadi wa kunta kama ja'alaka Allahu fi husnika fa galabatni nafsi te kadi no mbami yodde ni no mbami nemade ni an Yusuf kadi a laatima an no Allah watma ni no mbaɗa yodde ni ɓerdam fooli kam to ɓerdam fooli kam ɗo noon fa galabatni nafsi wa asamaka Allah ɓerdam fooli kam donkumi wawde munji alay saago mi yettuma kono noon an Allah renma basɗa wadde ɗen ɗon golle anani kaɗo haala ɗum waɗi wiyama
fa wajadaha yusuf azraa ɗum waɗi ɓe yusuf tawimo ko mbomiri o meeɗa yettede kanko oɗo debbo nde yusuf ari wonki yettademo nde haade ɗum nde yusuf yidirta e makko omo yaara duuɓi 90 pawɗi yusuf wattimo cukalel e hoddiro Allah sagata debbo jarawo duuɓi 3 yusuf noon nde ara e makko tawi ko mbomiri o meeɗa yiide gorko oɗo debbo o jibinani yusuf ɓiɓɓe ɗiɗo o jibinani yusuf ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe hen goto wiyete ko Afrasim hen goto wiyete ko Misha o jibinanimo debbo goto ɓiɗɗo debbo goto o wiyete ko rahmatu on ɗon noon oɗo lefol ɗimmol ngol lefol gadimol ngol noon ko ɗo kande ten lefol ɗimmol ngol inchallahu taala jokken haala ka